Jirwalji. No jirteɗo Jirwalji ɗo ko Seydi Sow makko. Gila ɗo hankadi France. Wanda ma nani. Ngam tuubande Allah e tuubande mo. Seydi Sow. Ñaaj no mbeɗiroɗa. Seydi Sow, ñaaj paarnoɗa. Min ngari tuubde. O ko Banda Tuubuya wiyetee. Noon de, Madame Balel Gaye. Min tuubaniima Seydi Ba. Min ko hooram ko ngonmi ɗo. Sow. Ɓiɗɗam ɗiɗi nani caggal am. A nani Sow Aliou Samba Dieyna Bel ko min e Madame Balel Gaye hannde ngondi. Kay. Ngam arde hannde tuubande ma e tuubande fulɓe ɓe fof. Oɗo banda hannde gimmimi kono woɗɗi pour mi ara mi tuuban ma gorko Diawo, min e Madame Balel Gaye, journaliste international, e ɓiyam Ba Geɗa Camel Geɗa, e Ba Dañƴo Camel Geɗa, e Ba Samba Camel Geɗa, e Ba Molel Camel Geɗa, e Sow, e Sow Mamadou Sow. E Sow Mamadou Sow. Ɓe ko hoddiiɓe mi yontaaɓe. Ɓe ko hoddiiɓe Madame Balel Gaye, journaliste international. E wonno ko labbo woni dikko pullo woni Samba Bambaɗo Demba. E Seydi Sow Bambaɗo Demba ari tuubande ma mawniraaɗo. Kala ko mbannomi e geɗe ɗe peewaani pulaago, mi ari hannde tuubande pulaago. Ina ñalli alarba, ina jofi alkamisa, ina ñalli 12 lewru jeetaɓiri hitaande 2020. Ɗo e Kaay. Gorko Diawo, min ngari tuubande ma de, min e Madame Balel Gaye, journaliste international, kam ne kadi koye tuubande ɓe jeeya, sabu koye fulɓe jeeya. Nan dogata Sow Saydou Sylla Yerel. Gorko Diawo, min ngari hannde tuubande pulaago fof e dow innde Aliou Samba Dieyna Bel, noddirteeɗo Ndurwalde. Sabu mo juumata alaa. Ko jiiduɓe tan njuumondirta. Ko yiɗondirɓe tan njuumondirta. Ko wawrunooɓe tan kaɓata. Ko guurɗo maayata. Ko ñawɗo sellata. Ko jogiiɗo waasata. Ko celluɗo ñawata. Min ngari tuubande ma gorko Diawo. Miɗen njooɗi ɗo nokku Balel Gaye ɗo deuxième étage. Seydi Sow, miɗen njaafno fulɓe fof. Wonno innama aade, hay batte wawana hoore mum, kala ko jiiɗa wawani ɗum ko hoddiroji subhanahu wa taala. Gorko Diawo, min ngari tuubande ma noon, min tuubana fulɓe fof. Madame Balel Gaye, won ko kalɗa haala ma ina selli e pulaagu, haala ma na weli e pulaagu, haala ma na yooɗi e pulaagu. Journaliste international, wonno saɗa wona journaliste o tan aɗa janngi. Ko mbaɗata ko aɗa anndi ɗum, Seydi Gaye. E Ba Camel Geɗa are yam e jamma he. O wi Balel Gaye immo daro. Mi ari waɗde ɗo banda, banda tuubuya. Pullam Aliou Samba Dieyna Bel. Samba Dieyna Bel gila ɗo ha France. Noddirteeɗo Ndurwalde no ɗo. Mbimi Ba Camel Geɗa. Mbimi min hoorat ɗo ngonmi ɗo. Mi dari ko mi dariiɗo. Mbimi so wonaa banda o gasi mi jooɗotaako. Goonga de. Mbimi sabu ɗum enen fulɓe. Mbimi jokkondiren, nanngondiren, wonen neɗɗo gooto. So tawi en jaggondiri, ngoni neɗɗo gooto. En ndenndi, en pewjidi, en kaaldi, en mbaɗan ko heewi. En dañan yiɗde men, en dañan sagooji meɗen. Leñol ngol ɓamto, yaara yeeso. Kono hannde oɗo, ngol ɗo laawol ngarduɗaa ngol, ko laawol jam. Min e hooram mbeɗa weltii hannde. Mbiimaami hay so mi hirtaaki hannde mbeɗa weltii. Seydi Gaye Moolo. Ndurwalde Seydi Sow gila ɗo haa Paris France. Koye jonnde ma min jooɗii ɗo. A nani gorko Diawo. Diaw Dalle Birama Sey Wuro Gelaajo Alfa ka Mamoudou Demba e Ari Har. Ɗo e jamma. Hannde oɗo jamma min ngari tan ko tuubande ma. Journaliste o nani. Mi iwti radio, mi hirtaaki. Goonga de. Mi yanaani. Mi suwa waɗde hay dara, mi weddi sappo o tan, mbimi, eywa, Ba Camel. Wallahi, wallahi na woodi Seydi Gaye. Jokken golle, miɗen hay lelaade mi Goonga. Min ngalaa ɗo. Wallahi goonga seydi gasi. Kala ko ne jokka enɗam, minen ko toon tan min ngoni. Goonga de. Seydi Sow yettiima caggal ma. Hetto bambaɗo ma o. Nan bambaɗo ma o. Bambaɗo ma o ko bambaɗo international. Ko haalnata men ko, o haalnata men ko goonga. So tawi luural naati hakkunde yiɗduɓe, hakkunde yewtidannooɓe, hakkunde fasnondirnooɓe, so Allah waɗi bambaɗo men jooɗtiima, wi ari tuubde. Ya tuubuya Seydi Sow, Ndirwal. Wallahi ko goonga de, gorko Jaawo. Tuubuya o yettiima caggal ma. Neɗɗo timmaani e nden ɗo jonde hannde Allah waɗi ko ko haani. A nani geɗe ɗe, Seydi Jaawo. Ko haani tan waɗi ɗo hannde. Pullo Sow. Pullo Sow. Sow Aliou Samba Dieynabel. Hannde alaa ko addi minen nde ɗo jonde so wonaa min ngardi tuubande ma e tuubande kala ɓii pullo. Min njaɓi waɗde juuɗe amen caggal, e kadi min njaɓi heen huunde kala. Miɗen ñaagii Allah yo oɗo kaset yottoro pulaagu o fof e cellal. Pullo fof min tuubanii ɗum. Seydi Sow, min mi henasataa tuubande ma, mi hulataa tuubande ma. Pullo, ma banda o taw mo e dow jam e cellal so Allah jaɓi. Amiin. So Allah fellit doole. Amiin ya Allah. Aliou Samba, hannde kala pullo min tuubanii ɗum e dow innde Aliou Samba Dieynabel. On noon koko welnoo tan mettata, koko wonnoo iwata, koko sellunoo ñawata, koko wuuri maayata. Ɗum noon gorko Jaawo, askida alaa fof ɗo iwrata. Ɗum noon min ngari hannde ittude askida hakkunde meɗen Seydi Sow. Minen poti tuubande ma, min ngari tuubande ma gorko Jaawo. Jaawo Dalle Birama Sow wuro Gelaajo Alfaga Mamoudou Demba ari haara. Mo ngannduɗaa mamum laamima hakkunde Adarare Atlantique duuɓi 26. Ko laamu Jaawo e wonnoo ɗo. Ɗum noon Seydi Sow min ngari hannde tuubande ma Aliou Samba. Aan e banda en kala, e kala ɓii pullo e aduna. Fof min tuubanii ɗum. Wonnoo mo juumata alaa e aduna Seydi Sow. Kadi oɗo banda hannde ko jonde ma tan min jooɗi ɗum min e Madame Balel Gaye, journaliste international. Hannde ko ɗo ngimmimi Seydi Sow kono woɗɗi. Kono ko batte ma e wonki maɗa. E kadi e wonki pulaagu kala e arde tuubande kala ɓii pullo. Mi tuubanii Allah, mi tuubanii pulaagu o fof. Wonaa debbo, wonaa gorko, wonaa cukalel, wonaa mawɗo. Sabu so yimɓe nganndi aduna ko beldal ɓuri kala. Hare moƴƴaani, ngitten hare hakkunde men gorko Jaawo. Bambaɗo e cukalel debbo ina ɓadindiri sifa seeɗa fof juumat. Seydi Sow mi juumi, mi ari yaafnaade ma Seydi Sow. Goonga de. Baawɗo anndude mi juumi, mi ari tuubde, joomum ne laaɓi ɓernde. Goonga de. Gorko Jaawo, tinnoɗen, tinnondiren ko heewi na yeeso. Ɗum ɗon noon waɗi, mbaɗen feere gasa Seydi Sow. Gorɗo adde kadi tuuba o ari tuubi. Ko Demba Miña ari tuubu, ko pullo woni Samba, ko labbo woni Diko, bambaɗo woni Demba. Hannde ko Demba Miña ari ɗo tuubde. Ɗum noon Seydi Sow mi ari tuubde, gorko Jaawo. Allah jam tuubuya o. Amini. Ko banda o yetto Ndirwaldi Seydi Sow gila ɗo ha Paris France. Banda Goonga. Yetto e dow jam e cellal. Amin ya Allah. Ko Allah dandu on e hono Goonga de. Jooni noon ko seyɗaane gollata ɗee ɗoo golle, yo Allah dandu en e bone seyɗaane. Amin. Yo Allah dandu en e bone seyɗaane. Amin. Seydi Sow, a jaaraama, min njaafniima. Madame Balel Gaye, en njaafniima pullo. Njaafniima. Seydi Sow.